en jetti jomiraɗo jom baɗe e bawɗe baɗowo ko wela waɗande wela waɗa ɗo wela taw waɗiri kono welira kisal ñiɓngal e yurmede yanje yo gon henulaɗo ɓurɗo windere jotto kala dewɗo moƴƴere ha njalngu padangu ngu wona kayitowu bandiraɓem tedduɓe bandiraɓe pulagu windere bandiraɓe jokkoɓe enɗam bandiraɓe yurmodiroɓe bandiraɓe yiɗodirɓe bandiraɓe famɓe hakkunde neɗɗo e gurdiɗo mum mi hofni on kofnali pulfuli kofnali gidgol kofnali jokkere enɗam sikki ala ko giɗo mon Ibraahiima Umar kan katante leñol mo Aañm Yeroyaaɓe ari yidde yewtidde e mon seeɗa no foti fof tawi tiitonde yewtere nde ko yettude geno e yettande on geno hande noon ko ñallal sappo lewru nayo ɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogase goo tawi konngol ngol waynorto ko ɗo e Aañam pante e nder gendi wala fendo musiɓam tedduɓe en garino ɗo gadduɗen ɗo jeeygal wonde goto e musidɓe meɗen ana wiye Yero Musa Ndiaye jeeyaɗo to cuuɗi men Aañam balanaɓe wonde ana rafa cellal ene lamda coggu safara fodde ujube ɗiɗi woni million ŋaji ɗiɗi eɗen ñaagui renndo ngo ballal won ko mi ganduɗo fodde 440 yettima kono Ibrahima kan hoorumi an fof musede omi dañjema tan so kongu ɗitta faade dentam ko Ibrahima kan Ibraahiima kan kono salminoma waɗnoare jama kono salmini yiɗonare sehlema kala ko waɗa noon yettima so kawen gaddiɗo ha ɗo e galle he emin jetta Allah emin jetton yallah ɓeydan neɗɗo Allah ko jogani jeyaɗo Allah ala ko neɗɗo wane ala hay goto ala ko wani neɗɗo ko wawi tan ko Allah ko waɗɗa ko yata ko Allah arde ndewɗen hen yata ko fere nelaɗo ndewɗen ya joom ala joom jokkere en ɗon waɗɗon de yallah jokka ko noon muɗum ya joom ala joom yallah ɓeyda noon yallah hokkon yidde muɗum ko Allah jogui yidde mum ko Allah yoɗata ko Allah wawi ko Allah hokkata yallah hokkino hokken yallah waɗa noƴere a jarama yallah jurna juuta a jarama fewi merci a jara guiya eyyi Seydou Kane famano hewɓe gaari ɗo kam jiyanimo dente kewɗe gaari ɗo jiyanimo kono noon kanko no wawa wasde weddade konguɗo comme no jiɗirɗa ni non noon calminama tan juurama noon foof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh geno jarama on jarama e so tawi a waɗi jeeygal dartirde yimɓe so tawi woodi kadi ko geno newni ene moƴƴi garta e yimɓe ɓe kalanaɓe wonko daña wonno dañira ñaagoɗen geno moƴƴo o kadi nde jottotoɗen ɗo gartiranen kadi renndo ngo wonde ko umminno en ko jam kadi dañama Yero Musa Ndiaye hefti cellal mum ruttima e galle mum e golle mum geno ene wawi ɗum yo waɗanen ɗum en limtata inɗe waɗɓe henɓe sabu baɗal ngal wona fedde wona wuro wona dental kiringal ko hunde huɓtidinde wonande kala mo geno newnani wawde wadde hen wadde haalede inde nde walla wuro ngo walla ko neɗɗo o waɗi hen ko ɗum yoni tan e kanko baɗɗo o fimde nde o fiɓi nde
hoolaare nde o jogii nde e geno ganduɗo ko suuɗi e ko feeñi o. Sikki ala bandiraɓe men heewɓe rewɓe e worɓe nootiima heen, wonni nootiiɓe heen tawi eɗen nanodira e mumen kono en meeɗaani ni yiindirde e mumen. Ndeke firi waɗiraaka tan sabu musidal walla jeedeede wuro walla rendeede fedde. Ko gooto kala jooɗi nde heɗii jeyngal ngal ƴeewi neɗɗo jeyi e jawdi mum tan koko rewri geno e ko jokkiri enɗam. Caggal ɗum ko ñaamde yarde e hultude safaa. Musibbam tedduɓe, ko adiinde goɗɗoyten ciftinen bandiraɓe men teŋti e juulɓe nde wannoon joomiraaɗo wi so tawi on dañi tiifaande hakkunde mon, tiifaande nde nde jiiɓoriima on, faama muyaaji mon ceerti, aan ko ni njiiruɗa min ko ni njiirumi, wadde hol feere dokkatimi on mbele njalton e nden ɗon saɗeende. On duttoto e defteram nde min geno woni alquran, deftere teddude nde, ƴeewon holko kaalmi e ɗum. Duttoɗon e nulaaɗam o mo jami kisi ngoni, ƴeewon jewte makko, sunna makko, ƴeewon holko haali e ɗum. So oɗon kuutoro ɗeɗo geɗe ɗiɗi, on majjata, on tampata, on joolotako. Wadde noon nde nodduɗen ballondiral nde ko tuugunaade e konngol joomiraaɗo wiide onon yimɓe ballondire. Aha noon ballondiral mon de wonaa ko tawɗa neɗɗo ne golla fof ballamo heen. Mbimi yon ballondir ko e ɗiggere, ballodiron e kulol Allah, ɗiggere e kulol geno, ko ɗeɗo geɗe ndentata dokkuma fartange haa mbawa fiileede lefol teddungal ɗo joomiraaɗo wi ɓuri e mun teddude ɗo am ɗo tan ko ɓurɗo hulde min. Wadde on ɗon joomiraaɗo, caggal audu billahi min ash-shaytani rajim, omo haala e nder qur'ana haala ka ganduɗa, haala njoɗka, haala kewka ngartam. Aɗa tawa ɗum to simore nagge to woni suratul Baqara, hedde aaye 294. Omo sifo toon gonka yimɓe kanko joomiraaɗo. Nde wannoon fulɓe mbi jawdi way kono leeɓol hinere ni, sa jaggi a fooɗi tan gite ngoyat. Wadde ittude jawdi mum waɗa e huunde ko cuusal, ko pellital. Ɗum waɗi so neɗɗo nawanama jawdi mum tan o mettinat. Joni noon omo haala yimɓe kanko joomiraaɗo. O wi joni mboɗa haalana on ɗo renndo wooto. Ngonɗon renndo kettoɗon no moƴƴi, paamon renndo ngo ko hol ngon. Ay allazina ngonɗon renndo ngo kalantumon de ko yunfiquna amwalahum billeyli wannahari sirran wa alaniyatan. Ay waaɓe ni ɓe de falahum ajruhum inda rabbihim. Ete haɗade ɗon de wala khawfun alayhim wala hum yahzanun.
joni noon ɓeeɗo ngoɗo renndo ko yimɓe ɓe ganduɗa so tawi woodi ko joli ɓe njii ɓe ganduɗa ɓeeɗo de ko kamɓe caɓori ɗumen to bange dañal ɓe moyto e nder jammaji niɓɓi ɓe gadda balle ɓe gitta ɓe totta jomumen taw ɓe mbaɗi ko ngam geno walla ɓeeɗo yimɓe de so ɓe njii ɗumen e nder ñalawmaji nangeji gulɗi jaw ɓe jalta e nange he aɓe ɓirta barñeeɗe maɓɓe ɓe gitta jawɗele maɓɓe ɓe mballita ɓen ha joni sa yiɗi nde ɓe tottata nde tawa ko e nder gundo hay goto tawaka ɓe gitti ɓe totti walla wonɗo tottugol waɗete taw koye dow tinede e dow yiyede kono tawan waɗi gartam nde wan noon aduna ko ñembodiral nange yornata ko hollaka aɓe mbawi kadi tottude ɗum tawi kadi wona e ko suuɗi ay oɗo ngol ɗo cuuɗugol e ngol ɗo peñgol ene tawtodira jamma to ñalawma ga jamma koko niɓɓiɗi ñalawma koko jalbi ko wawi wonde fof so tawi a suut tottuɗa kono an fandare ma nde ko ngam geno yidde wallude tagore nde walla ni a yaltin tottuɗa e dow yimɓe bele goɗɗo kadi en yiye kam nene ñemba ɗum naftoro kañum hoore mum nafma an puɗɗuɗo moƴƴere nde o nafa tottaɗo o sabu ma dañ ko huturi ko wawi wonde fof ay waɗɓe niɓe waaɓe niɓe de gandintumi on tan ko falahum ajuruhum eyi kamɓe kam mi fodaniɓe min geno wonde mbiɗo joganiɓe jobdi sabu koɓe golli ko e lewon mbiɗo joni noon geno ndin jobdi holto min gaddoyto ɗum kaari mi neldima hunde eyi holto gaddoytumi o jaabi kanko jomiraɗo teddutoɗo o wi ala ay ndin jobdi de ngal teddungal ndin jeenaari ko ande rabbihim ay min jeyɗoɓe o ganduɗo ko ɓe mbaɗi ko e no ɓe mbaɗiri ni e paandale ɗe ɓe jogii hen ɗe ko min joganiɓe ndin jobdi mi lomtinani goɗɗo elli tan ɓe ndarodiri joni noon no ɗum wayata jomiraɗo wiɓe e temi haalana on ko tottumi on ko podanmi on ko sabu ko golluɗon ko waɗɓe noon ɓe paame koy wala khawfun alayhi kulol ala e wasde ɓe hebde ko ɓe podana ko kulol ala e hulde ɓe jango lebte jomiraɗo kulol ala e hebde ɓe caɗele gurdam mabɓe e mayde mabɓe wadde noon dañƴo ngal ɗo geɗal on ɗon kay o hulani e aduna he hankadi o hoolima ete haɗani ɗon wona tan kulol ngol ala e won geɗe de ene fawti hen kadi wala hum yahzanun ɗi cunotako de ɓe nimsata ko ɓe mbaɗirno gollal moƴƴal ngal ko ɓe nimsata toto laakara so ɓe jehi wonde jawdi maɓɓe janodi ndi ɓe cunota ko toon ɓe jiya mette e kasara ala kamɓe ko ɓe wannoɓe golle moƴƴe jomiraɗo wi kala golluɗo gollal moƴƴal mi yoɓa ɗum hami sowana ɗum banda men
geno jarama on jarama on notima e keewal on notorima teddungal ngam wallude giɗo men Yero Musa Ndiaye mo Aañm balanaɓe goram ko nide boɗe heewi wiide renndo men ko cafraten ñawɓe men yo ɓuri heewde e ko ngoyaten maayɓe men wuro men leydi men fedde men hinde men fof so tawi renti ganden ko ma hoore sella nde wawa rondade goƴaɗo yo geno dandam on yejjitat ɗon yo geno rokkam wadde banda men geno jarama on notima notande joɗɗe rewɓe worɓe wonko daña noon tawi koye nder wuro makko ɗo jeeyaɗo Aañm balanaɓe wonko daña tawi koye gure koddaɗe wonko daña e yimɓe heeriɓe wonko daña e pelle enenne ko dañƴen ɗo ko yaha tawtoya ɗum sikki ala ko ma gabbe pawɗira nde muudo dañe mi wino on noon wona fedde jooɗi walla enɗam subi Ibraahiima Umar kan katante leñol mo Aañm Yeroyaaɓe ƴettungal ɗo gollal goto fof ko ne waɗa ko wawi tan si miɗo wawno wadde min tan goto ne yaama mi waɗa tawa tinaka kono mi wawa miɗo wawi noon haalde kala mo geno newnani wawi wadde hen so wodi ko rendina kam yettoɗo fayɗo wallitore wona sabu jeydede de wona sabu yiƴƴede nde wona sabu yiɗodirede nde ɗum so yanti hen wallita kono ko wonde neɗɗo no ceerno Malick Samba Tare wiyata ni leñol neɗɗo banda men en jetti geno ko ndendinno ɗen yidde wallidde giɗo men Yero Musa Ndiaye caggal nde nelda toon to leydi men wosta watta kaali sefa hawri ko 86,150 ɗum ko yettere geno katante leñol goto wawa ɗum kono sen dentini doole men ala ko donkuɗen jumaji ne moƴƴi jamaji ne moƴƴi kono noon ko ma jam waɗa de nde jamaji wule banda men e nder kawisaji ma en mahɗo jewtel no foti fof no foti fof ƴeew ko geɗe tati peeñata e ngal ɗo baɗal an baɗɗo o jawdi ma oɗo baɗanaɗo ngam safara mum e o baɗiraɗo woni jomiraɗo teddutoɗo a waɗi jawdi ma mbaɗanɗa ko Yero Musa Ndiaye ngam safara mum mbaɗirɗa ko ngam geno moƴƴo o dare tati sa ƴeewi baɗɗo a windi ɗum e pulaar hokkat mako alkule 5 ƴeewa baɗanaɗo e alkule pulaar hokkat mako alkule 8 ƴeewa baɗiraɗo e alkule pulaar hokkat mako alkule 8 teskoɗon noon ko wayno laamgal durtangal hisete ko alkulal gotal sa rentini 5 e 8 ɗi hokkat mako 21 tare 21 jeeɗi laabi tati jokli geno ɗi ko ɗi jeeɗiɗi won wiyoɓe 4 eyyi kono aɗi jaaha haɗi gona jeeɗiɗi
woodi ko funnaange hirnaange rewo worgo dow les adañi jeegom kono noon ɗiɗo jeegom jowkoli ɗi keɓɗa hol ɓetirgal ngal jogiɗa ha mbawɗa hebde ɗum ko an neɗɗo o rejjiti hoore ma ɗum waɗi jomiraɗo wimi teddini ɓi adama hawri jeeɗiɗi ɗin ɗon jeeɗiɗi yontaji jeegom ɗi geno tagi tagore nde e an neɗɗo kaldeteɗo biyaɗo a teddinama o ay jeeɗiɗi ma kadi garta balɗe jeeɗiɗi yontere nde jeeɗiɗi ma kadi garta to jaaɗa fof jeeɗiɗi ene heewi garta ɗin jeeɗiɗiji laabi tati noon hokkata ma nogas e goo ƴeew nogas e goo sa itti gotel ngel a watti e ɗiɗi ɗiɗi gadiɗi e gotel dewngel he ngel hokkitto ma ko tati ha goram yontaji ɗi jewtidanno ɓe ñiŋira neɗɗo mo finani ana anda tati anda ko tati piri walla anda tati anda ko tati koɓata taare tati eko soomi e mum sa raɓɓi ɗiɗi tan to ɓuri ɓadade maɗo hande tati men nani baɗɗo baɗanaɗo e baɗiraɗo sa ƴeewi tati maɗi hankima hande ma jango sa ƴeewi tati maɗi mo jiɗɗa jiɗɗoma e mo jiɗodirɗa tati tan ne wawi wonde yewtere joni noon ndaron haala jomiraɗo haali ka o wi ɓen ɓe ganduɗa rokkirɓe jawɗele mumen wallitɓe nafɓe ade ɓen so tawi ɓe mbaɗi ɗum koye jamma ay o sowti ɗo jamma mbiye goho walla o waɗi ɗum ko e ñalawma mbiyen ɗiɗi walla o waɗi ɗum ko e gundo woni sirru mbiyen tati walla o waɗi ɗum ko e peeñƴi mbiyen nayi ay ɗiɗo nayi so timmi hol joyɓel majji ko ajuruhum jobdi maɓɓe so nayi ɗi ngari tan ko jobdi rewata hen ɗon woni joyi joni noon hol jeegoɓel ngel jobdi ndi ummorto koto joomiɓe to jomiraɗo teddutoɗo ay jeegom kadi joni noon so tawi wayini andu koye hankadi kulol ala jeeɗiɗi kono sunu ala jeetati laareno jeetati kadi nattiri ete jeetati ene haala ko heewi sen duttitima dow e kawisaji gueɗo mo mbiyeten baɗowo ko wela waɗande wela waɗa ɗo wela tawoɗen kono welira daw ko hawni ƴeew ko ndentinɗen ko yetti jungo musidɗo mo ballodirten o Yero Moussa Ndiaye ko ujunnaje 88 e temedere e capanɗe sa naati to sengo gandal ko wite ko tiɗɗodiral alkule tiɗɗodiral lime aɗum tawe nder deftere men jomgol itta 8 mbatta e 8 holko rokkata ma 16 itta 1 mbatta hen hoko hokkata ma 17 itta 4 mbatta hen holko rokkata ma 21 ƴeewe tan hakkunde baɗɗo e baɗanaɗo e baɗiraɗo hokkoyma 21 ko geno newni e juuɗe men ko ene wawno wonde 20 ne wawno wonde 22 kono kadi woni ko 21 88 ujunere e temedere e 4 ko nayi ɗi limete
ɓolum ɗum koko ɓeyda limetaki on ji kawisaji joni noon e nder pecce 7 ɗe jomiraɗo haali e qur'ana ɗe o wi so tawi mbaɗɗa ɗum ko billeyli walla so won nahari walla so sirran walla so alaniyatan ɗum ɗo pobde ya andu kam waɗɓe noon ɓe ajruhum jobdi maɓɓe ummorto ko jomiraɗo ete la khawfun alayhim wala hum yahzanun musibam tedduɓe daw ko hawni wadde sen paami ɗum en ɓeydoto famde ɓeydoɗen teskade ɓeydoɗen mandade leñol ngol kaleten ngol wana kudi wana leɗɗe wana ndiyam wana leydi wana goɗɗum leñol ko neɗɗo neɗɗo noon ñametaki yaretaki ko golle mum tan e balle mum kala ɓurɗo yidde tinede yo ɓur gollade njurmodiren mballodiren jaafodiren jiɗodiren gonen goto bandiraɓam tedduɓe kala mo yawi yidde o yiɗaka walla o yiɗani neɗɗo fuɗɗoto ko e juuɗe wattinto ko e juuɗe kala ko neɗɗo weltori e gurdam mum tawata weltinimo ko goɗɗum tagore hono makko kala ne beltiɗa ko won goɗɗum weltinma an tan gota wawa weltade geno jarama on jarama yo geno rendidinen kadi o reena en o hokka en fartanŋeji judde balɗe moƴƴude battande ɓeydoɗen jokkodiral men ɓeydoɗen jiɗodiral men ɓeydoɗen gollodiral men enen hande dariɓe e pele gendiyankagal wona jangen pular tan de a wonat jiɗɗo gona jiɗanɗo gona ballowo ande ko ballaɗa ko mbawaneɗa en kalin ɗum yimre men foti hadde duuɓi 20 pawɗi mbiɗen aro wallu mballamo mbawanɗa balleɗa ko mbawaneɗa koto un e barme tokkita koto def e wowru doytina golle aduna koko pecca goto fo e bange rokka mbawa ko mum feeñi teska aduna ko jontodiral aduna ko jontodiral de